Eyi, banndiraaɓe, sehilaaɓe. Face B, bannge ɗiɗaɓo. Eɗen njeewta Demmbaaji ɗiɗi. Jallo Demmba Ousmane Sampaare noddirteeɗo Eero. E gorko Pullo Dima Dano e 40 Siré Jomeeɗi. Jallo Demmba Hamidou. Ɗo ngocciɗen deuxième face ɗo. Anndi mi wiima, Adama Seyni Demba. Nan golle. Jaaga Keita, Yakuba Sule, Abdoulaye Amadou, Hassan Dawda Debayel, Bira Aali. So dimo golli ko mawni, ana haani daña ko mawni hakkunde aynaaɓe e sippooɓe. Morceauji 2020. Kono golli golle mawɗe, sukaaɓe fulɓe ɓe mbi Sali Samba Jamen, mbimi naam, ɓe mbi limoore nayi gasi, ko sewre tan woodi. Holno woni dimo baawo? Gorko pullo biyeteeɗo Demba Moƴƴa Maana Ngara Maana ɓii Hamid. Jallo Demba Ousmane Sampaate mo jeyi morceau, Jallo Demba Hamid, 2020. Le 11, septième mois, hakkunde aynaaɓe e sippooɓe. Ɗum noon dimo baawo nani, dimo dokko nani, dimo cuuso kadi nani, dimo kadi ganndo nani, dimo galo nani, dimo baawɗo yidde nani. Holmo woni on dimo? Demba Moƴƴa Maana Ngara Maana Diine ɓii Hamidou. Salif Samba Ayse Adama Sinthiou. Ñande Dinkeere Waala. Joɗɗo wonde Salif. Korsuɗo wonde Hamidou. Haa yo joɗɗo wonde biyeteeɗo banndiraaɓe sehilaaɓe mbimi Huley Moƴƴa Maana Ngara Maana ɓii Hamidou. Ñande Dinkeere. Yowel. Seyloru. Seyloru. Haa Kadre Ba Souleymane Bouyo. O wi ɗo nannguɗen morceauji kesi ɗo 2020. Jooni jooni morceauji ɗi penta. O wi piye 2020 yo yaa dow. Piye yo yaa dow. O wi sabu ko ɗum morceauji belemma, ko ɗum morceauji yidde, ko ɗum morceauji kadi gilli. O wi ko ɗum morceauji mbaawka. O wi ko cefe coggirta, nayi ɗi natti limeede kay. O wi wallahi ɓe elmini limde nayi. Wowi tan ko coggi e nayi sukaaɓe laalankooɓe nane. O wi e doole Jallo Demba Hamidou Pullo Teddo Naaro morceau. Jallo Demba banndiraaɓe sehilaaɓe Ousmane Sampaare noddirteeɗo Eero. Jallo Sambi Saydou. Jallo Kumisa Amadou. O Ibrahima Demba. O wi Sali Samba Jamel piye morceauji ɗi yoni bel, sabu ko morceauji kesi. O wi kayitol 5000. Cadre gorko pullo biyeteeɗo Jallo Demba Hamidou. O wi denndaangal troupe aduna wona doole ko sefo yarete. O wi ɗo nannguɗon morceau pawɗo dow innde makko 2020 ɗo. O wi on nganndu ko morceau weltaare tan de. O wi wallahi ko ɓe mbi on nayi ɗi ko. O wi wallahi nayi ɗi natti limeede ko cefe ɗi dokkirte. O wi nganndon taari Samba Jamme lappol so juuti. O wi nayi de ko lappol ma juutane mbela. O wi nden ko nden dawɗi e koriiɗi ɗi kadi ceertata. O wi ko baawɗi e koriiɗi ceertata. O wi ko nden de ceertata. O wi so ma lappol juuta ɗum nde annde. So lappol juutaani ɗum anndetaake. Jam jam Jallo Demba Hamidou. O wi ina woodi sehilaaɓe. Jallo Demba Ousmane Sampaate, Ba Souleymane Bouyo, Jallo Demba Saydou, ko Jallo Samba Saydou, Ba Mamadou Kalidou Siré, Ba Demba Mamadou Gouye noddirteeɗo Ƴiwonde, Ba Demba Ndungu noddirteeɗo Demba Nene. E tawi ne banndiraaɓe, o wi banndiraaɓe rewɓe harɓe juunaneede e morceauji he. So Maymuna Amadou, o wi mo noddirta Araben hoto reet.